Bon, ça va? Madame Blé? Aïe, ça va bien. Tu viens sur le dos, ça va bien, ça va bien, le jour pour den in the mamal ni ko nek ni kam hakilam nema say mi noddi ma def me gallane pour ya andam bon sax di no pour son nek boisson mais orientation inshallah dara ma hu ngara anam aduka gilo un jour na job dan na andam non ko do ma ko joge ma jikke yaakaar sama dimo do ma woni musugaram ma ren man gallo atau tulang tindak apa gitu kalau no galle famille donc baado rendi wasil ni sabu ni baba ko na helu sai dal hebi ko hel manda ko deral hebo bokta dum ko sagam wana jisu e cedo na feral ko non nani kalta ka debbo kadi farmu ko rese so tawi tan kay noddata o nanema min gara selle eddi koye ma siri ke ben dala gonde hay go mi yiyan tawde jigen place mo al yaade mo kada yaade mo saari ke bismillah ma e grand ça e bayo jo ya so modi jirma ande ho gangonda wala solul ma puccio na para mo boisson ko mi yam woni mod pa o kumbis o kumbo ko kumbore do ko mi fotto nyande inde to gaddu mo do ande hakilam na ne mo ko wa la ilaha illallah grand ma handaw non mi andaw mi mo tan vraiment hakila woni odo o jibina tan boni jibina ala ni mo odo kala ko boni e wuro ngo kanko boni odo kala ko fude wuro ngo kanko futi gra anda odo ko mbanda dum non ay min ko nyimmi odo ala ni ko wada do gal yo mo ala maro bida alta mo ko ala ma bima mi o dum tan hala parbe jabo kadi min halam ma o kadi yilo boni adun ki yitu jogge o an gra kadi jew kay mata ona odo jewna kom debbo pari ay o mu jira do en hecci nenen ko seeda nenen to wodi hecci ko seeda kecci mi mana demgal wajam demgal tangal bennay hey an o ko ma gra ko jimmi ay kina gra ho ele ma gra yo e poti yo dum fo wona haajuma ay do seydu e ayo kan ko mo de kilifa andi bunande o mo jona andi mo jidda ay o kaldano salade bu fittude aadi kal fitto ko nyamo jibi a haalo kalda nani mam kongol ma won gorol ay beede wala nani ko seydu ne mi mbere mi yalla wona ay d'accord men jow ko salje ay ko ndir no yoldi demgal ni ay no yoldi demgal ni ko non jetton jeengo o duppu dum o naanu ma e der jeenge ah mi de morgel dimo ngam vraiment hakila ma mo ah il ma ko na yow wa ter hakkil ma yalte odo o wona neddo wona bandu ara faami bima mi bonande fof adun o mo wada ni gay tumi andi ni odo dan do jodi ala mbade mi do en kan ke adun jini non ala problème non jimi sa meda hal ko mi yan wala meda wat muska men jewte après mburum def d'accord min hande mi découragé odo batto dum e der tala min demi ani kumba gilin jimom jinmon mi anda nak jikko kadi modou meda finande modou meda nande mi heureuse encore kon min problème comme nade kumba mais ko modou kefto kadi yidi wala yidi ko parce que problème dañ mi ruyo ni da def ay ko lawlam golne hawdu ko biron bod ya juudi je kon maro hanke yaro bi hayda du Muhammad sallallahu alaihi wasallam amu fasana to dam fo ko bonno yaro no be bido ana ke dal do kam ko bihi do ke ino men da ci lam ngir ci yasu na o yasu na aswarga yara ni bida wase joda tan dum yan ni da wase ni da kullo ka mo de yema yan jam masyaallah ha ko ndal ñaari boy ko ñaati ko andi ci mo ri ko nanja dañ wolu kewru da hande nditaya ye ñaati tan ha ci mo de hande ko ara walna de ci mo da do walde ci nan
de ko garo walnade hala yo fewat hala yo yoda ceerno modi ko garo walanade walla ko garo walande feere jaano dukoyde nécessaire jam hede bi kek binon ko hammi joddina mi nodduma ngaraji hen ko garo hande walanade mino waloto woni jeew an woni jeew walla joni mi komi nattulo wonde jeew komi joñaaro ay kadi ɗum gonirnomi jeew hanki ni hande ko ɗum gonirmi jeew ceerno modi wo taccata galle omo waala ya suudu ma taw wona suudu omo wawi ɗum ɗon ma aduno yeɓen hen hande akama gañiro ala gaje ko gonga en wawi kalde gon hunde fewnete wawi akamana mbaɗani mbami ni yomi wayani ala ka nattade debbo galle komi ceewo galle so tawi ceerno modi ari ƴettiti enen ɗo kala walla so ƴewani walani walla walani kam ƴettimma wadde wona gooru kono wona ko min woni jeew sa woni jeew wona ko to wala saɗana hay suudu rewdama bibi he accu yimɓe jeere ala joni kay moƴƴi ɗo fobade kala no jiɗɗon garo walanade ko garo wala ay moƴƴi ɓe duko kay jerani duko jerani mi gadi sukkudu mbaɗa firin wallahi ala kala no jiɗɗon mbaɗi rek i sago samme yiɗi sokke yiɗi loote a metti ayno yatan min jiɗa haydi ko noon jiiruɗon ko noon weliri on noon moƴƴiri on noon fewiri on yoɗiri on allahumma salli fiyan salamu aleykum tan kono holludemi ko de ala ala wallahi encore bonde ceeŋani ɗo gille mi jaami de an ceerno moɗi caani ɗo ala mbiɗa ceerno moɗi ɓe min ceeŋani ko kanko haali wi ko garo walnade mbaɗa min mi wiyani yo ar walno moƴƴi ko kanko waɗi suwama ko to wala eyyi moƴƴi so waɗi ɗum kanko ko gorko woni ko famata han famminama ya a jarama ko hande ko min walante ene moƴƴi mbimi ɗum kay ala caɗele ene moƴƴi yare ɓe préparé a sodam wallahi ja fewnu ha moƴƴi jaran duuɓe jen ha moƴƴi ay woto naddan ha moƴƴi an kadi jaaha wat ko mbeɗaɗa ay ille joom galle ma wona koko ma ƴewwima no fewnu suudu ma wannima wattude an ma ɓen daaro wulɓe wawi oɗo o pandani an ka jogoɗo wadde bone na neɗɗo ko noon ɗo fayɗo moƴƴande mi jiɗi fuɗɗorani ceeɗo moɗo oɗo ari mi jibde ayo o naati gagal waɗa so andi noon o wara si min mino jiɗu kam mi resa assume ko yimɓe koye haajam mo wasa tardinde mo wasa goɗɗe mo wasa